جنرال مولانا شيخ باب جوي رضي الله تعالى عنه هاندين تمون مرتضى عمر المدى واجب اند الله لدي عبدو جبه يمي بادا دم ويج جابر دا واجب اند الله لدي عبدو جبه يمي بادا دم ويج جابر دا Yeah.
modai do mata only di allah hauta de kisdam feuta baba kaunu jam doke maram da inde allah wala di abedo jodi amina na dumbi jaja purda ni kantora matu mata ta sendira be am digami derke ha mongo yoddo ya ha am allah bo andi da yita be gedo pam digo mi fa boyan ko mi yota ta wajiro inde allah wala di abedo jodi amina na dumbi jaja purda Beep, beep.
himpe marabi bandu ma ado ali moro komoda wajiro inde allah leddi abedo jete amina da dum dai jaja burda ayo sal dori jamu diwanu shek islami jom tafsiru firi abina donami gausul asri barhama amin fami muhafti niri me mafuno abdaita sankiti dina allah waliyo shaddi lami kal halji bajiri ayyo korwal mana gon mauni fada kata wajiro inde allah leddi abedo jabe yamina da dum dai jaja burda e mudam da dum estitin do ko hidi wanojo yanya bu fartu do fewre dogya bajo Jabude masali hakilo kokuno ta Wajiro inde allah leddi abedo jabe yamina da dum dai jaja burda shatta yani mi hofni magino allah komli dipendo ma daga yuta rasula e kumbray baba le gal fumi wi walla yini ni rame dum burta magino da wajiro inde allah Yami mada dum buy joja buruda wajiro inde allah leddi abedo jabe yami mada dum buy joja buruda wajiro inde allah leddi abedo jabe yami mada dum buy joja buruda hella pesde na enidi annabijo sallallahu alaihi wasallam.